Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande nasaande 28 jolal 2024. Ina hawre 25 hoddayru 1446 fergo. Inaal. Min njaafotaako ete min njejjittaa ɗe golle bonɗe ɗe ɓooyde majjintaa. Laamu Muritani nganndeeɗo seedeeji nguuri fenaande majjataa. 28 jolal won ko jolnoo e ɓerɗe yaltataa. Nde 28 harbiyankooɓe leñolam cuɓtaa. Ɓe mbiyaani mbaɗaani, yarga mbaɗaa, o laamɗo ƴiiƴihu weltiniraa. Kono ɗo amen ko mette ɓernde ɗe njaltataa. Sabu ngu ñalngu ɗo amen baayeeji keewi e njurum mo gasataa. So gaño yamiraama, ɗoon warngo sattataa. Nde bonɓe nelaa yo ngaddoy, ngaa meela alaa. Ko gooto gooto ɓe sagataaɓe mbaɗaa. E nder niɓɓe jamma ɓe ndewñinaa, ɓe ina piya, ɓe ina petta, elle wona yimɓe ndegginaa. Ngannde noon, min ndeƴƴataa, ete on ndeeƴataa. So wonaa nde ñaawoore e dow goonga lelnaa, haa aduna seedoo, ɓaleeɓe mbeltoo. Ɓiɓɓe leydi ngannde rawaandu so ŋatataa ŋuurataa, laaci mum yaɓɓeede jommbataa. Ngannde woni ndimaagu ko timminde aadi mum ɗo wellitaare alaa, waasa jamfaade leñol mum, sabu jamfa nafataa. Ɓaleeɓe leydam nde hare ngannde ko enen ndenndi ɗum, heppere alaa. Ndenten kaɓoɗen, yawaare caloɗen. So en ndewii poolgu ndañen, kala to fenaande wonnoo ngubbiten, laamndoɗen ñaawoore goonga pelliten, ɗi ɓogge daaɗe kaɓɓiten. Rewo e worgo maayo wona keerol ngannden, enen kala ndaroɗen ndadoɗen, so poolgu waɗii mbele ndennden. E palol daande maayo rewo e worgo bela ndawren, kala ko muusnoo e ngu ñalngu mbele sunaare ngusten. Mi ñaagiima joom men nde o yaafotoo waraaɓe men. Aamiin, yaa Geno. Kuɗol Laamtooro Sall, Abdul Toksel mo Ndulmaaji Demɓe, e daande Maymun Umar Jallo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.